Le talisman brisé, épisode 6. Patron am o, Professeur Omar, siwlaama miɗo tawa. Laamu ngu immini taskotooɓe no o yiitiree, kono mi hoolaaki ɓe. Je suis policière. Je suis une policière française. Mi hawri e Nathalie, o jiwo fransinaajo. Tawmi ko o polisiijo. Nous sommes sans nouvelles du professeur Sekou Omar, le directeur du centre de recherche agronomique de Gorom Gorom. Woodi ɗii kabaruuji. Kadi mi hawri e ngal nuldondiral imelawuji hakkunde Professeur Omar e Giyeta. GIETA, qui est le groupe international d'exploitation des terres arides. Ko nde fedde ONG mawnde woni e wallitaade wittooji Professeur Omar, kono ko yimɓe yiɗɓe kaalisi haa ɓurti. Mi hoolaaki hay gooto. Jooni noon, so mi yiɗi yiitude batte professeur o, miɗo haani waɗde taskal ngal min tan. Le talisman brisé. Moƴƴi, njehen to nootorde wittooji agronomi. O, muño tawo. Miɗo haani loowude moto o haa heewa. Il est 14h20 ce jeudi 19 mars. Vous êtes actuellement Bonjour, patron. Bonjour. Combien ? Ah, kilomeetarji 40. Jooni noon 10. 10 litres, s'il vous plaît. Comme vous voulez. 10 litres alors. Rappel de l'information principale. À Gorom Gorom, le chercheur agronome Sekou Oumar reste introuvable depuis son enlèvement. Hey, ko ɓe ngoni e haalde e radio he? La police recherche Kwame, son jardinier. Kwame? Police o? Recherche agronomique juste après l'enlèvement. Voilà, patron. 10 litres. Ça fait 6500 francs. Voilà. Hé, 20 000. 20 000 francs. Je ne peux pas vous rendre la monnaie sur 20 000. Attendez. Hey, holɗum ni? Ko woni nde jaaynde? Ii jam, ko min. Recherché par la police. Kadi no waɗi nataal am. Recherché par la police. Recherche. Ɗaɓɓitere. Min mi wonaa wittoowo. Ko professeur Omar woni chercheur. La police recherche Kwame, son jardinier. Ndaaren kadi. Chercher, yiilaade, ɗaɓɓitde. Rechercher, waɗde witto. Ɗaɓɓito, ɗaɓɓa ɗum. Ɗaɓɓitte. Ɗaɓɓitte? Honɗum? Police no ɗaɓɓita mi? Min, tuumaaɗo, accii mi yalta ɗo ko yaawi. Ko waɗi himo neeɓina cewɗi am ɗi? Boss. Allô, la police ? Il suit le garage du grand croisement. Oui. Police ? Il est ici. Il est ici ? À moto. Tawi noon gollirde police nde no ɓadii ɗo. Dépêchez-vous. Yejjit haala cewɗi. Ah, leeli hankadi. Halte ! Reste où tu es, Kwame. Hey, hey, hey. Nathalie, e kadi ko kanko addode police? Halte ou je tire. Kwame, stop ! Tu laisses ta moto. Hey. Main derrière la tête. Oh. Tu es recherché pour l'enlèvement du professeur Omar. Quoi ? Eh oh, doucement. Allez, Kwame, tes mains. Quoi ? Tes mains, quoi. Ah, tu ne comprends pas le français ou quoi ? Eh. Non, il ne comprend pas le français. C'est ça. Et il travaille avec Omar. Écoutez, il est jardinier. Ce n'est pas un chercheur. Allez. Ce n'est pas un criminel. Il n'a rien à voir avec le kidnapping. Il est OK. Allez, allez. Eh, mais calmez-vous. Ce n'est pas Kwame. Il est OK. En route pour le commissariat. Oui. Eh, oui, accita lan. Et maintenant, tu vas nous dire où est ton professeur. Mi faamaani. Adii ko Nathalie nangi mi. Kono jooni himo danna mi. Tu es recherché pour l'enlèvement du professeur Omar. Tu es recherché. Ok. Tu, ko min. Miɗo ɗaɓɓite. Police no yiiloo kam. Il est jardinier. Ce n'est pas un chercheur. Ko ɗum, ko mi sardiñeejo tan. Mi wonaa wittoowo. Tu ne comprends pas le français ou quoi ? Non, il ne comprend pas le français. Tu, il, an, himo. Ko min ɓe mbiyi, il ne comprend pas le français. Ce n'est pas un criminel. Il est OK. Ce n'est pas un criminel. Miɗo anndi ɗum ko firata. O wonaa bonɗo. Kono police wondaaka ɗum. Miɗo ɗaminii wonde Nathalie yaltina kam heen. Ko yaawi. Heɗito henndu ndun. Ko Sahara on woni e woyde. himo yiɗi wilitude. Ñande goo neɗɗo aroyat, o wurni dahuɗo kon e leɗɗe anndanooɗe e ɗin jamaanuuji feƴƴuɗi. Kono haa aljanna majjunooɗo on heɓtoo, ko maa on neɗɗo foola yimɓe wudduɓe ɓen. Ɗum sattat haa ɓurta. Tu ne fais plus ton malin, hein, Kwame ? Eh. Allez, avance. Je ne comprends pas. On va te calmer un peu. Mais, wayne na jara. Eh. Qu'est-ce que tu as fait du professeur Omar ? Eh, accam. Mais stop ! Kono, holto ɓe ngoni e nawde mi? C'est pas lui. Mballe kam. Alaa. C'est Kwame. Kwame, ce sont tes nouveaux amis. Mais c'est pas moi. Tu es Kwame le jardinier ? Alaa. Ko waɗi ngadduɗon mi ɗo? Qu'est-ce que tu fais ici ? Lui, je n'aime pas sa tête. Ɗum waawaa wonde. On va te faire la fête. Je vais faire sa peau, hein. Pellet, mi naati e ko boni. Ɓe dañii mo ɓe mbelaa dakkude bonannde nde. Senegaalnaajo. Tawi patron mum ko siwlaaɗo. E ordinateur professeur o, so tawii tan ɓe njiitii ɗum e nder wakannde moto am o nde, ko duuɓi 20 kaso paweteemi. À suivre. Le Talisman brisé, une production de Radio France Internationale et des éditions Edicef. Avec le soutien de l'Organisation internationale de la francophonie et du ministère des Affaires étrangères et européennes.